Yogirete Gandare, Hayo Usumare, Usman Kamara Gido, Lenyul Darani do Demgal Bola, Yogirete Gandare, Hayo Usman. Ilahi Jonam Yasin Yasin Tawam ana selli ko gonga mi wima ceerno joom jamanu feeni bawɗo safara malaɗo wune noddiranon ko ceerno baro diop an musidɗo tedduɗo gonduɗo e rafi a jiɗɗima e kala nokku a safrima e kala nokku a ronki dañde aafiya sa jettimoɗo ceerno baro diop ma wi alhamdulillah so tawi gonduɗa ko e rewa dok musiki sa jettimoɗo ceerno baro diop ma o safri on no rafi ha sella mi wima ɗum ko debbo e gorko foof poti hen an gorko gustiɗo sembe e dow daɓɓuɗi sa jettimoɗo ceerno baro diop ma cekkitella bandu maɗa sanne so tawi ko feere gonduɗa walla ko jaɓe ha bandiraɓe tedduɓe o gandu ina dañi hen wonere sa jettima ɗon tan musidɗo tedduɗo ma sertu hen haalaɓe ceerno an musidɗo tedduɗo aɗa wonde estoma ina tampinma walla tawi ko jaɓen gonduɗa musidɗo tedduɗo wat feere jokkodire ceerno baro diop ma itti ɗum haalaɓe e ɓanduma kala rafi fewmiɗo e nder ɓanduma guila e koyɗe musoje ha e ɓandu wuloru walla an musidɗo tedduɗo ɓesgu ina sakkirma ceerno baro diop ina jogui hen wone sanne ceerno baro diop ko laɓiki mbeleki ɗiɗi so tawi ko ɗo bangel longal ha bandiraɓe tedduɗo ma o roki ñagude allah hono ko e yitere ala ko wawi e ma walla an musidɗo tedduɗo dabare ina jagguma ma o ittani ɗum haalaɓe ceerno no ndiyam woye jeygol ni ha bandiraɓe tedduɓe ɗum koye hono hojomaji tan an gonduɗo e gorko ladde walla debbo ladde sa jettimoɗo ceerno baro diop emo jogui ñagude allah ma sertu hen haalaɓe ceerno an musidɗo tedduɗo so tawi ka danniɗa aɗa ronki dañde kayitaji wat feeri jokkodira e o gandu joom wone ko seeɗa e ko jangtiɗen e gandal ceerno baro diop sa jettimaɗo o gandu ma taw ɗon ko ɓuuri ko jangta ko ceerno baro diop emo tawe ɗo e wuuro teddugo madina gounas sa jokkodiri e makko e oɗo numéro téléphone to banggue whatsapp walla appel ƴettu caggal indicatif sénégal mbatta ko 77 219 16 91 a rewi e ngol lawol ma yetto on gandu ceerno joom jamanu joom gandal malaɗo wune ana selli ko gonga noddira noon ko ceerno souleymani diallo ko goto e sukaɓe ɓe gueno teddiniri gandal ko allah jogui gandal e dokki mum mo wela kala o teddiniri e jeeyaɓe mum omo gueno teddiniri gandal baɗagal barke tawi o ronti ɗum koye jinnaɗo makko gorko ceerno haruna ngodo diallo ana selli ko gonga omo inde mum natti e dartol duna ha bandiraɓe tedduɓe pulaar wi corona ka tiiɗani ceerno souleymani diallo joom safara ganni so tawi ko longal jiɗɗa walla wadde listakar manam wadde ƴewgal ndaw ko o ceernajo laaɓa ganduɗo inde allah noddete noto ana selli ko gonga so tawi ko e ɗengal gonɗa wat feere jokkodira e ceerno souleymani diallo jiɗɗa ko hoodere maɗa fetta felñe yalñito dañde martaba dañde ɓayre ar jokkodiri o gandu allah jiɗɗa ko nden ka hono ko e yitere guili e ɓesgu ma ha e jawdi ma ar jokkodire ceerno souleymani diallo ɗum koye hojomaji tan ceerno souleymani diallo waɗata ɗum ana selli ko gonga mi wima an musidɗo tedduɗo aɗa jogui neɗɗo maɗa luttude caggal leydi manam aɗan majjodiri e neɗɗo maɗa ɗanninoɗo sa jokkodiri e o gando so waɗanima duwaw tan ko joni mbiya hayyo o ko ceernajo laaɓaɗo e on ɗon fannu jiɗɗa ko dañde galle deƴƴo e dow pamodiral ar jokkodiri ceerno souleymani diallo joni ina rokkimo wone on ɗon fannu so tawi on jokkodiri tan ma a wi alhamdulillah ceerno souleymani diallo ko kullu fannine so tawi ko jawdi maɗa jiɗɗa jamnude e nder jofdema ceerno souleymani diallo ina laaɓa e on ɗon fannu so tawi jiɗɗa ko nden ka ikisal jawdi ma tawa gujjo ala hen gueɗal ar jokkodire ceerno souleymani diallo o ceerno makkuɗol mum sojjata duwo gueno ina jaabo enen kala doganen ceerno souleymani diallo to wuuro umfani ko leegal e medina guna guili e ƴewgal ha e longal foof deyi ar yetto ceerno souleymani diallo so tawi gonda ko e nder leydi sénégal walla ni e leyɗele takkiɗe leydi sénégal wat feere jokkodire makko e oɗo numéro téléphone emo heɓoto whatsapp walla appel so tawi ari ɗo tan ma o yetto on gando laaɓaɗe cukkale laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe mi wima joom gandal joom dokke musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Gounas TV calminaɗi teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede e joklidi sikki ala
eɗen alarba na hawri e sappo e jowi lewru yarkoma woni lewru octobre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jowi ko noon gonirɗen e alarba na hawri e nogas e tati lewru dew mawlude hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ɗum ko caggal fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam calminaɗa men teddude fewde moon kala ɗo mbawɗon tawede e jokliɗi sikki ala yeɓiyankoɓe tedduɓe nomin kewi wadde e kala saaha e ndeɗo yewtere wiyetede ƴogirde gandal gam arde bismade yoga e bandiraɓe gandantuɗa ko joguiɓe gandal patangal wawde naftude rendo ngo ko ɗum jeeyi sababu e kala saaha e kala waktu eɗen bismo e waaɓe noon gam wawde humpide rendo ngo kono kadi e tottudeɓe ngal ɗon gandal jomumen mbawa naftorade ɗum so hawri tawi welede jeyɗo eɗen gandi noon yewtere nde ko kala talata kewɗen yuɓɓinde ɗum hayso tawi en mbayri wadde ɗum jeeyi sababu o tan na gasa wonde taw ko haajuji ɗi tan gaddiri noon min ñaguima yaafuye fewde e moɗon ɗum no musidɓe tedduɓe oɗo ñalawma hande kadi min garti e welede Allah gam jokkande mon nden ɗon yewtere eɗen gandi noon so wiyama yewtere ƴogirde gandal tan on paami tijjiɗen ɗo ko gandal kono kadi tijjiɗen ɗo ko joguiɓe humpitoji fewde e rendo ngo gam wawde naftudeɓe oɗo koɗo men hande noon kadi en baddino e makko yewtere ko ɓooyani ko tawi kadi yoga e bandiraɓe jiitima koye mumen e nder yewtere nde kono kadi ɓe kolliti ɓe mbaɗi ɓatukuji kono kadi ɓe mbaɗi commentaire uji e nder vidéo gam mbawen bismitade mo ɗo kono kadi o jokkanaɓe ɗinɗon sifaji ɗi gandantuɗa eɗen gonno e dow mum kono kadi nden ɗon yewtere nde gandantuɗa en baddino e makko eɗen gandi noon oɗo ñalawma hande kadi bismiɗen ko goto e humpitiɓe kala ko fewte safara ganni ha eko nandi hen ma mbiyen to banggue safara ɓaleɓe eko nandi hen mbeɗa sikki tan hay soko ɗo kanmi hewɓe emon paami joddiɗen koye Sirou Ba en baddino e makko yewtere ko ɓooyani ko ɗum noon ceerno Sirif min dokkuma calmina hettiyankoɓe ma mbiyen yeeɓiyankoɓe Ayaw Gounass TV. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayawo Gounass TV to ɓe mbawi tawede kala e jokna e windere he en beltanimaɓe en jettiɓe en jarniɓe eɗen mbiyaɓe ɗo ɓe goni kala ɓe calminama eɗen paami kadi eɓe jogui haaju e ndeɗo yewtere eɗen paami kadi eɗenne kadi eɗen jogui haaju e mabɓe nde wonno ko noon ko juuɗe ɗi coɗodirta nde laaɓa ɗum noon ñande mum en gariɗo en jewti yewtere ko fati alhaali cellal hande kadi eɗen jiiɗi artude hen jokkande yimɓe tan ko fati alhaali safaraji meɗen hanki ha he ñabbeji meɗen hande ɗum noon ɗo hemin fuɗɗade calminen dendagal yeeɓiyankoɓe to mbawi tawede kala kadi calminen e khalifaɓe meɗen tedduɓeɓe ɗo e wuuro Medina Gounass e juuroɗen ɓe jetten ɓe ñagoɗen ɓe duwaw kadi beltanɗen ɓe e nde wonno kala ko dañƴen hande ko Allah e mabɓe ɗum noon wadde eɗen jetta ɓe eɗen jarnaɓe kamɓe kala khalifaɓe meɗen ɓe tigi a jarama no fewi Seydi Ba ɗum no musidɓe tedduɓe sen teftini konngol amen waynoto ko ɗo e wuuro teddugol ngo Madina Gounass on paami gonko Sinthiane Ceerno Sextraji dine ngo Sinthié hitande ujunere e temedde jeenayyi e capantati e jeegom woɓɓe mbi capantati e joyyi kala ko wawi hen wonde tan paame ko saare sunna ko rewde Allah tan e woppude kadi mum ɗum no musidɓe tedduɓe jettor tengtude to caméra ma wonani men toon komo gandantuɗa ko Siraji Nana Diallo oɗo ñalawma hande ɗum noon ari yettinde yewtere nde ko musidɗo mo Ousmane Camara Guido Leñol ko comme no mbirɗen ni ceerno Sirou Ba yewtere meɗen ɓenndude en kaalino ko fewti to banggue rafi mo gandantuɗa ko biyeteɗo fero ko yettudal no fewi noon e jaññinoma e nden ɗon yewtere machallah caggal nde yewtere nde yalti waɗi dillere mawde saabu hollidde bandiraɓe weltare mumen guili ɗo e nder Afrique ha e Europe o foofen noddi en kono kadi hollirde nafoore yewtere nde kono kadi état mo waɗade jokkodire ha eko nandi hen ko yettudal no fewi ha joni koye on ɗon fannu woni ko keddotoɗen nde wonno eɗen gandi hande o ɗinɗon rafiji ina tampini yimɓeɓe kono kadi yimɓe hewɓe ina gondi e ɗinɗon rafiji tawi ganda no poti rentorade ɗum kono kadi taw ina gondi ɗi rafiji kono kadi taw ganda ko ɗinɗon rafiji woni ko gondi jomumen noon taw jillima e safara ha tampi ina donki famde ko woni sababu ɗo oɗo ñalawma hande kadi koye on ɗon fannu woni ko jokkotoɗen kadi eɗen gandi rafiji kewɗi ina jalta fero eɗen gandi noon ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande koye on ɗon fannu ɓurten yewtude caggal muɗum kadi ma en gartoy e rafi goɗɗo mo gandantuɗa ko rafi ñawowo kono kadi mbiyan ko jaggowo e nder terɗe on saaha kadi ma ceerno Sirou Ba artanoy en hen caggal nde o haalani men calɗiɗi gandantuɗa ko rafiji jokkiɗi e fero ɗum noon bisimilla ceerno Sirou. Ay bisimilla on calminama tan e lawol gongol on jettama on beltanama en beltima foof kono kadi haade men fuɗɗade yewtere nde eɗen beltano hen Gounass TV no fewi
heɗen beltani hen Gunas TV no fewi heɗen ñaago Allah nde e Gunas TV yata wonta télévision ji kewɗi jaaƴɗi taw kadi ko ɗo he wuro teddugo he ɗum tawete hono kadi ko ɗon taweten dingiral men ngal garɗen biyetengal sewnde en ɗam fina tawa ngal ganduɗa ko min e hooremo woni président maggal nde ngal kadi ko dingiral payoɗingal dingiral tawetengal e joknayi windere he foof kangal kadi heɗen calmina dendagal taweteɓe hen yumma galle dingiral ngal no wiye Haby Guedda Ba tawete toon to Dakar e mawɓe halifaɓe mawɓe tedduɓe wonɓe hen kala calminama guila e Sénégal ha he Gambie ha e Mauritanie ha he Mali ha he Guinée Conakry ha he diaspora o foof ɗum noon kamɓe kala eɗen calminaɓe e tigui joni gattaten koye yewtere meɗen ñanden en kaalino alhaali fero en kaalino holno fero ardata e neɗɗo en kaalino hol caɗele fero waɗata e neɗɗo en kaalino kadi programme fero so ari caɗele muɗum ina keewi ina jaaji en mbiyino fero wiya ina wumna e kadi ina hanqina ina wofɗina ina haɗa ɓesgu debbo e gorko kono kadi ina bonna kadi gorago ɗum ɗo foof en kalino ɗum en mbaɗin ɗum facciro joni noon jiɗɗen famde yimɓe fero wiyete yummum ñabbeji ko kanko woni ñaw fero woni hoore ñabbeji presque ɓurɗi hewde e nder neɗɗo en tant que wona jibidinaɗi koye fero yaltata so tawi noon ɗi fero yaltiniɗi kala hen ɓurgol hewde doole e nder kanɗi ɗiɗon jaltoji muɗum ɗi kala hen ɓurgol hewde doole signe muɗum kadi taw caɗele muɗum kadi tawe e ɓandu neɗɗo he ɗum woni fero ina heewi ko tawtodiri e ñaw ina wiye ɗofdi ina heewi ko tawtodiri e oɗo rafi so en jiiɗi mbiyen ko fero jibinta ɗum walla ni kañum e fero jaadata eyyi fero ina yaada toujours kadi e sañdia enen mbiyata sañdia ena roroɓe fuutankoɓe mbiyata ɗum ko rewam kañum kadi yaadata ko ɓuuri hewde kala mbo tawɗa no wondi e fero tawata kono wondi e sañdia walla e ɗofdi yanti hen tataɓel ngel ko ɓuuri hen kadi hewde yaadude ko rafi biyeteɗo kaliya woni wiyoɓe ɗum ɓuɓri eyyi ina yaada he ɗiɗo rafiji no feewi sanne eyyi ɗiɗo noon to banggue worɓe kaliya ina hen to banggue rewɓe noon ɓuuri hewde kadi ina heewi yaadude e kaɗɗo woni wiyoɓe kuna ɗiɗo ñabbeji ina takko fero toujours so ɗi takkima fero noon ɗiɗi jaada e neɗɗo o ha kanɗi e koye majji ɗi keɓa doole hen woɓɓe ni ina gara e amen ɗo taw jomuɗum ina wondi e fero kono tinani fero o taw tini ko sañdia o walla tini ko ɗofdi ndi walla tini ko kaliya o eyyi ɗum addata ha an jeytuda e makko ha paama kanko o tinani fero ngo kono fero ngo minan toon so tawi haɗa saframo sa safrani fero o sa safri ñaw makko o seɓorat kono hewani sellude sellata ha laaɓa par ce que tawata ko yummiraɗo nan ɗon ɗum woni fero ngo eyyi ɗum noon en guetoto faccirande ɓe ɗum ha ɓe gueto famde so tawi neɗɗo ina wondi e fero hol ñaw holno andirta ko ɗofdi wondi holno andirta ko fero e ɗofdi wondi e nder ɓandu muɗum e ɗofdi kañum ko ɗum sifa mana tension ko ɗum sifa mana tension kañum noppi ɗi dirat e adoto taw ko noppi ɗi peɗɗat so ɗi peɗɗi noon tawata ko sañdia kadi na tawa hen ɗi peɗɗa ha ɓooya ɗi mbatta biɓɓude ɗi dira ɗum ina tawa sañdia nan ɗon ɗofdi nan ɗon on saha hoore nde tedda iwra caggal ga tan nanga hoore nde tedda saha fof jomuɗum sikka ma taw tension mum ko montuɗo yahani hay hôpital waɗa test tension ina wawi tawa tension mum montani kono taw hoore nde ne teddi ina wawi kadi tawa tension mum no monti kono taw hoore nde ne teddi on saha no so tawi tension muɗum ina monti tan e appare mabɓe test he ina wawi ɓe cikka ko lamɗam taw wona lamɗam par ce que finde tan totanmi aɗa yiya neɗɗo ina yaha hôpital o waɗe test tension ɓe tawa tension makko ɗo tolni ɗo o fotano darade e koyɗe makko ɓe kaawe holno oɗo neɗɗo woniri omo dari e koyɗe makko pourtant tension makko oɗo yetti ɗo e gandal humpito mabɓe kamɓe o fonno lelade ko e balankar ɓe ɗum hawaɓe firti ɓe pamata kono wona lamɗam tan ngabbinta tension appare mabɓe o e hendu cheyɗani ina ngabbina appare mabɓe o ha yetto niveau taw ko ganduɗa e kamɓe ɓe jaɓata neɗɗo ni yo wuuro ɓe mbiyata oɗo fonno ko mayde e hendu cheyɗani ne waɗa noon ɗofdi ne waɗa noon
kono kadi lamɗam na waɗa noon kono kamɓe ɓe jogii tan koko haɓorte lamɗam e nder ƴiƴam wadde ndekete kalɗo ɓe tawi tension ina ngabbi tan ɓe kewi tuttude neɗɗo o koko haɓoto lamɗam e nder ƴiƴam yaha noon o ñaama kin lekki ha lamɗam gasa e ƴiƴam makko ha laaɓa taw ha hande tension maɓɓe o kamɓe appare maɓɓe o ina holli tension o ina ngabbi wadde ɓe kaawe holno ɗum ɗo woniri donc firti tan ɗum tawata ko tension holliri ɓe kono ko ɗofdi won toon walla ko hindu seyɗani won toon walla ni ko lamɗam won toon kono kamɓe ko systéme lamɗam o tan woni mboɓe gandi wadde ɗum ina okka toujours yimɓe woɓɓe ɓe yimɓe nan ngara ɗo mi haalde e jomum ha wiye jomum ya mbatta ñamde lamɗam jemma on saha mi okka ɗum traitement ɗofdi jomum yaha tan heɓa hen jaam anda tigui wona lamɗam wona caɗele lamɗam wonduno ruttitoyo to hôpital ɓen gona e namnade mum holko mbaɗɗa holto ndewɗa ha tension maɗa telli taw ɓe paamani ɓe jaɓani kono wona lamɗam tan ngabbinta tension ɗofdi ina hanɗina ko ɗum addi ha nanɗa eyyi ɗofdi ina hanɗina ko ɗum addi ha wiya fero ina hanɗina koso jilli he ɗofdi ndi hanɗina kañum teddata hoore nden mawɓe meɗen en guittanno puƴe e nder kine wiye yaafo fuutankoɓe mbiyata ɗum yaafo enen mbiyata ɗum tan ko puƴe e nder kine ko ɗofdi waɗata ɗum waɗa cawliga nder kine ga ƴiƴam mayɗam wona hen hakkude hoore ɗo ina heewi ƴiƴam ɗam ƴiƴam noon so ɗam dañi so ɗam ñawi tan ɗam jippitto e guite ɗam niɓɓinata guite walla ɗam adda image goɗɗo e nder guite wona haɗa yiya ko woodani taw ko ɗam ƴiƴam jippoto e guite eyyi ɗam ƴiƴam jippoto nanga ɗemgal ngal holo haalde normal par ce que ɗam natti sellude neɗɗo o watta nande ko woodani ɗam bonna kadi nanɗe makko bonna kadi jiiɗe makko addanamo kadi ha ɗemgal makko ngal takka ngal ronka haalde ha laaɓa ɗum ko ɗofdi watta ɗum heewɓe ina he mbiye ko hangaɓe taw ko ɗofdi jaggi jomum taw ko ɗofdi woni ko hanɗini jomum eyyi ɗum so yaadi e fero tan ko probléme plupart noon kala mo tawɗa ina wondi e ɗofdi tan tawata ko ina wondi e fero tawata ko adino foof o début sa namdimama o wiyanmo reedu makko ndu no yoranno o wiyanma so o ñamino o ronkanno dolde o wiyanma ɓerde makko nde no musanno taw wona ɓerde ko estomac par ce que estomac ko hen cetal e nder fero en kaalino ɗum ko ɗum ɗo wiyete ɗofdi so tawi ɗum ɗo jilli poten famde so tawi neɗɗo tinirini hoore mum yo fot famde ko fero yiya ɗum koye ɗofdi o woni rafi sukara na yaltan malla kañum eyyi rafi sukara na yalta hen rafi sukara kañum yaadi ko e banggue ɗiɗi gueɗe ko muyna par ce que neɗɗo ina muyna sukara eyyi diabete won muynoɓe ɗum ɗum ɓe mbiyata ko eyyi taw jomum ba muɗum no wondi hen walla nene mum no wondi hen jomum wonda hen kono en tant que neɗɗo o ko ñamɗo tan ko e nder fagguduji makko tan o heeɓi ñaw sukara ina satti ko jahata ha mbasa tawde omo wondi e tension par ce que ɗo sukara rewata ha yawta ɗo ko e rein ɗo sukara rewata ha yawta ha bonna ƴiƴam ɗo ɗon lamɗam no wawi rewde ɗon ha naata ha bonna ƴiƴam donc ɗum ɗon hankkadi ko caɗele rein par ce que ko rein woni ko seggata dendagal ko jarɗen ko heremuji yata ko rein sarata ko jarɗen ko ɗum wawi wonde foof e nder ɓandu donc so rein noon yeehi ha waɗi boni ha tame muɗum o boni ko seggata ko boni hankkadi yawtinat plus yawtinat ko ɓurti eyyi ɗum addata ha sukara feeñoya e makko tawi tan wona o muyni ɗo jibidinaɗo e muɗum so neɗɗo heeɓi ɗum tan tawata ko ina wondi kadi wadde kañum na raaɓa eyyi sukara raɓata holko taki mbiɗen raɓata par ce que kañum ko jibidinte neɗɗo kañum woni ko ƴiƴam neɗɗo he so tawi ko gorko joni wondi muɗum tawata ko ƴiƴam makko o ɗum woni wadde ndekete so jibini ɓiɗɗo tan nde wonno ko ƴiƴam makko ɗam o jibinirta ɓiɗɗo o ina wawi arda e sukara eyyi kono noon so miɗo wondi hen an a wondani hen hay so yiiɗi ñamden mbadden no kala ko mbadduɗen sukara raɓata ko noon kadi tension kadi raɓata ɗum ɓe meeɗa nande ɗum tigi a jarama no fewi seydi ba ɗum no musidɓe tedduɓe mboɗo sikki tan en puɗɗima famde malla ni mbiyen en paami machallah ɗiɗo rafiji ɗi gandantuɗa ene jalta e fero wadde mbiyen tan ko fero woni gueeƴo calli keddiɗi ɗi foof koye muɗum woni ko ƴefti ɗum noon wadde noon mbawen famirde hono noon kono kadi mbawen rentade hono noon ɗum noon ha joni ko hen on ɗon fannu woni ko gartaɗen mawɗo Siriou en kaaliɗon ɓe arwanne nde rafiji kewɗi ɗi gandantuɗa ko jaggoji terɗe taw kadi ɓuuri tengtu noon to banggue rewɗe ɗum nene kadi holko mbawɗa artande mine on ɗon fannu eyyi eɗen ndi en mbi fero so neɗɗo wondi muɗum ina bonna ɓesgu ko ɗon woni so tawi yeehi ha waɗi yaadi e probléme de infection kamɓe docteur ɓe mbiyata ɗum infection woni holɗum woni ñawande e terɗe surtout noon bandiraɓe rewɓe
infection ɓe mbiya infection vaginal infection noon ko addata ɗum gonga ni koye fero ummoto kono noon ko ɓurta ɗum wawde addude ko wasde famde yimɓe e rewɓe hewɓe hande e nder rendoji meɗen wona anduɓe toppita holno debbo foti toppitorde hoore muɗum par ce que ɓurɓe hen hewde ɓe jaafo ɓurɓe he mabɓe hewde ɓe ɓuri andu tan ko lootade ha laaɓa waɗa jampe sabunde ƴetta nebameji muɗum momo ɓorno comci muɗum laaɓɗi waɗa finaji mum pastel aji muɗum ɓorno paɗe mum kamɓe ko ɗum ɓe ɓuri andude kono ko ɓuri wadde important ko wiyete debbo ko woni debbo ko entretien muɗum ina woni important debbo chaque fois e lewru fof omo yiya farilla makko caggal nde o yi farilla makko o laaɓi farilla makko laaɓi omo foddi toppitade on saaha terɗe makko sifa mbaadi spécial taw wona tan lootade ndiyam ha laaɓa tan ala ɗon ina yawa e banggue alhaali terɗe debbo ɗum ina addana rewɓe hewɓe jogade ɗen caɗele par ce que so tawi farilla debbo laaɓi kol mum uddoto so kol onon uddima taw won ƴiƴam pokkinoɗam ɗam dañani yaltidde ɗam ara ɗam tawa kol uddima ni way tan noon ko woni caggal suudu so wina yalta ari tawi damal sal uddama wawata yaltude heddoro ko e nder suudu ɗum noon so ari ha wi ina yalta tan jotto ko e dow kol par ce que kol tawata ko uddi on saaha noon ɗam ƴiƴam joɗɗam ɗo nan won hen ina jooɗo ɗum no juɗɗo taw jeyani farilla kadi ko ƴiƴam mayɗam ɗam waɗiraka darade e laawol ɗam waɗira ko so ɗam ummima to ɗam wonto o wiwa ɗam yaltu boowal kono so ɗam derima e laawol ɗam kalima ɗon ɗo kolɗo hade kolo udditoyade ha ɗam wawa kadi yaltude taw ɗon ɗo ɗam joɗinoɗo ɓooyi on saaha ɗon waɗa ñawan kon ɗum wiyete infection bon so tawi noon Allah waɗi jomuɗum ɗam ɗon waɗi ñawan kon lawƴaka toppitaka kadi ɗam artoyi lawol gongol kadi waɗi la même chose ha woni laabi nde wonno lewru foof debbo ina yiya farilla mum ɗum addata ha ñawande mawnaya no heewirta fof doole mawnirta so ñawande yeehi noon ha nde mawnoyi nde ɓendi diwi infection on saaha nana ɓe mbattane wiide cancer par ce que infection ko ñawande nde ene wawi wonde ñawande tan ene wawi wontude kadi cancer ɗum nanta eɓe mbaɗa eɓe mbiya cancer du col oɗo saaha eɓen koye octobre gonɗen koye waktu muɗum gonɗen eɓe ɗum mbaɗa ya dépiste e rewɓe ɓurɓe hewde ɓe ene mbiye hen onon hoɗon mbaɗi infection waɗani grave won hen ne mbiye waɗi aggravé won hen ne mbiye taw yoni min ha banggue goɗɗo won hen ne wiye jeehe ƴeewoye spécialité ko wasde jogade laaɓal caggal nde jomum laaɓi farilla mum e debbo foof mo ganduɗa ina yiya farilla muɗum chaque fois nde o laaɓi ɗum en mbaɗa ɗum cadeau yewtere nde chaque fois nde o laaɓi yo ƴeew so tawi ko gamen ga woni yo ƴeew gawde ɗe ganduɗen ɗe ɓiɓɓe muɗum taw wona condi ndi o ƴetta gawde ɗe fodde gawde 6 ha 7 ha 10 o waɗa ɗum e nder ndiyam o wadda hen e horonpolle hayso ɗiɗon taton o wadda hen so tawi omo jogui ko ɓe mbiyata ko 4 côté so tawi o ala o wadda hen tan horonpolle e ɓiɓɓe gawde ɗe o waɗa hen bicarbonate seeɗa o fasna ndiyam ha fasa o yuppa ɗum e pan jaajƴo a faami on saaha o nawa ɗum o ɓeyda hen ndiyam ɓuɓɗam ha hawra o nawa ɗum tarode o jooɗo o sara koyɗe makko ɗe o jooɗo o minimum mintaji 20 walla 15 so ummima wata o lawƴi wata o lelɗi yo ruf ndiyam ɗam o waɗa noon subaka e kikiɗe ha wona baltati caggal nde o laaɓi chaque fois nde o laaɓi omo waɗa noon wona kanko e infection wona kanko e perte blanche par ce que infection o so ari ina waɗa kadi caggal muɗum caggal ɗum ina waɗa perte blanche o so ari o tawi infection o ɗo laawol ɗo o ɓeydata ɗum tan ko wadde aggravé so tawi infection tawi perte blanche o ari tawani ɗon infection o ranwa tal so tawi ɗo noon infection o yahata ha o olɗa ha o wayno jaune ni hollira infection ina nder o saaha ɗum ina waɗa ŋato terɗe ina waɗa sifa wula ina waɗa gueɗe kewɗe kamniɗe e mabɓe jomuɗum ronka foof famde no wayni yaha hôpital tan mbiya ɗum ko infection gondi ɗum so jomum na waɗa ngal ɗo lon ngal kalmiɗo joni ngal chaque fois nde laaɓi
inchallahu taala o heɓata infection to banggue alhaali terɗe ɗum noon woni bandiraɓe rewɓe tigi a jarama no fewi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe e Gunas TV sikki ala ha joni eɗen jokki yewtere nde en paami no mawɗo Sirif haaldi ɗo ni ko yettudal no fewi wadde ɗum jangguinta tan yimɓeɓe yo ɓeydu ruttade eko wona e haalede ko nde wonno machallah eɗen gandi neɗɗo kam ko mbiyata ko tan poɗɗa ko topitade ɓanduma poɗɗa topitade cellal ma nde wonno neɗɗo ko ma sella nde wawa humtude haajuji muɗum goɗɗi ko yettudal no fewi ceerno Sirif ha joni koye on ɗon fannu woni ko keddoto ɗen en kaali to banggue holno wiyete to banggue infection woni to banggue en kaali ɗum machallah ko yettudal no fewi eɗen gandi beela to banggue worɓene kadi ɗinɗo rafiji holko mbawɗa artande min toon e on noon eyi inen toon to banggue worɓe tigui kono noon ɗon ɗo infection ɗo garten ha hande ɗo banggue rewɓe ɗo par ce que fannunen hen ne wiye karɗo walla mbiyen kuna ɗum woni ko jaggata farilla debbo waɗa ɓooɗe jomuɗum so farilla mum yonti wona ina jogo caɗele farilla o yaltidde par ce que waɗat ɓooɗe ne wawi darade e lawol tan sukka o saha farilla o ronka yaltude o saha heddo ɓandu ndu wuula neɗɗo o wona jaawowo segde wona kaaɓowo o ɗo woni fof soko debbo o sikka mata ko pewowo less wofde makko ɗo muusa tedda yaada he ɗiɗo guttuli ŋeera o wona saaha fof omo taroyo kono taare ɗe garta no feewi ɗum tawata ko karɗo woni hen ina yahani ha ƴiƴam farilla ɗam watta wadde hendu aɗa yiya hen woɓɓe so tawi jomum ne yiya farilla la budde toujours waɗa parfum e ɓandu muɗum taw omo hersiri ƴiƴam farilla ɗam par ce que ɗam watti wadde hendu ɗum woni karɗo on tawata ko omo wondi e ɓandu wulowru jaw tout le temps par ce que farilla debbo so yaltani ha laaɓi ɓandu ɓuuɓata reedu dow wuuro so neɗɗo yahata dow wuuro ha no hannirta ni ɓandu ɓuuɓata ɗeɗo ɗiɗi kala tawɗa neɗɗo ene wondi e ɓandu wulowru régulièrement andu omo wondi e ɗeɗo ɗiɗi hen gotel e probléme ƴiƴam e probléme farilla mo rewan lawol walla reedu yorndu ɗum ɗo ina addana neɗɗo wulde ɓandu e ɗam ɗon ƴiƴam kuna so ɗam farilla so ɗam mo kuna jaggi so ɗam heewi e neɗɗo ina haɗa mo ɓesngu parfois omo wawi ni hay hoccude reedu e nder lewru he taw hade farilla makko artude taw reedu ndu boni par ce que ƴiƴam ɗam no wuli ɗam fusa ko fuɗɗano formude toon ko ɗam ngulendi fusa ɗum on saaha yalta taw jomum andani est ce que hoccino reedu e nder nduɗo lewru jomum so heeɓi ɗam ƴiƴam tinata so heeɓi ala so heeɓi ɗam ƴiƴam ina tina par ce que tindata ɗam kono mbaadi no kaalirɗen ni e ɗam waɗat hendu ɗam waɗat keɗɗa e ɗam wonat kadi so jomum no yiya farilla mum muusa daña hen caɗele no feewi daña muuso ha to keeci fof renna muusa jomum ronka andu honto muusata e reedu ndu waɗa cawli o tina reedu ndu na maja reedu ndu wona e majje wona e ndu teddamo eyyi kadi o sikka ko pewo ɗo woni fof dal omo wayno neɗɗo looɓowo tout le temps ni ɗum so tawi ko debbo wayi noon tan yo fot famde omo wondi e fero jaaduɗo e karɗo enen mbiyata kuna e ɗum ɗon kadi koma tan jomum darno ɗum e darde fayodinde ha heɓa leɗɗe ɗe ganduɗa jomum ɗum so yariɗe farilla o fusat so o yii farilla on sa ƴiƴam ɗam taw ko ɗam liquide taw ko ɗam ƴiƴam ndiyam wona ɗam ƴiƴam ɓodde ɗam yalta ha laaɓa o sa o heɓa hoore makko ɗum ne kadi ina walla bandiraɓe rewɓe no fewi ina haɗa rewɓe jibinde ina haɗa ɓe jogade gueɗe kewɗe ina addana ɓe caɗele no fewi e banggue alhaali dewle mabɓe bisimilla en garta e banggue infection worɓe he infection worɓe so en jiiɗi mbiyen ko kaliya e ɗum noon ko ɗum infection keɓowo neɗɗo gila koye cukalel par ce que kaliya nde kala jiiɗa neɗɗo wonde e kaliya tawata ko gila koye cukalel so taarinoma omo yiyatno ko wattinto ko arta ko ƴiƴam so yeehi noon ha o watti yiide mani tan natta o sikka o selli ala o sellani koɗo ƴiƴam ɗam wonnoɗo ɗo ñawnoɗo natti wadde ndiyam watti hankadin ko mani wonɗon o mani gonɗo ɗo noon ƴetta duuɓi ɗo he o change de mo ɗum ina rewa mani ha mani o bona wona mani o ala ɓiɓɓe faamide ɗam ƴiƴam gonɗam ɗon ɗam par ce que koɗam kaliya ɗon waɗat kaliya waɗat sabbundu ɗum joni yahata ha wona so jomum mawnoyi yiya so reedu mum yoori so ina yaha dow wuuro so otti tan ndiyam ɓoruɗam mbaɗam no mani ni yalta e muɗum jomum sikkama taw ko mani kono taw wona mani taw kaliya o waɗi sabbundu e fuutan ko mbiyata ɗum ɓuɓri yaha ha mbiya ɗum ɓuɓri ɓaleri taw hankadi no watti yaltinde joodol ngol ganduɗa joodol ɗemgol wojjude taw wayno ƴiƴam ni hankadi hollira vraiment ɓuɓri ndi waɗi avancé o saaha nangga centre keeci o daɗol nadorde nde yoora
wona jomuɗum so turima tukkitima guirɗe nimɓiɗa goragu usto doole mani o natta jogade ɗum ɗo yahani ha bonna mani ha wona mani o jibinta wona jomum so rendi joom suudu muɗum omo tina joom suudu ina tina nguleyki mawki so yeehi ha o jippima e joom suudu o nguleyki mawki joom suudu o tiña ɗum walla ngato ferta jomum yaha heño law joom suudu o yaha heño law yaha ittoya ɗam yaha lawƴe ɗum ha laaɓa tawata ko gorko o jogui ɗen ɗon caɗele ɗum ne noon so yeehi neɗɗo yeehi ha yii ɗum o yeehi hôpital ɓe mbiyatamo ko soppis kamɓe ɓe jaɓa tan ko soppis jaggi mo ko piɗal gonga piɗal na waɗa noon kono kaliya kadi na waɗa noon ɓe mbaɗa ɗum traité tan ha yaha ina yaha ha sukka goragu gorko o ronka sofde o daña dambo tawata par ce que waɗa to nder to ɗin ɗam ndiyam mbiyami ɗam yaha ha ɗam watta wadde garaji on saha ɗam watta sukkude tiwo o wona ko taroto ko sukkat on saha jomum ɗum wiye heeɓi dambo sa andani tan nawa ɗum hôpital so yeehi hôpital noon ɓen toon ɓe jogui ko solution musɗo par ce que ko tiwo ɓe mbatta e goragu he ɓe mbaɗa mbus jomum ɗum waɗane mbus o e poche wona kadi taari muɗum darotako ɗum noon yo Allah dandu gorko waɗanede ɗum yo jomum en tin ɗum law jaaha e leɗɗe no mbirɗen to farilla baɗɗo ɓooɗe o to ni eyyi ne jogui kadi leɗɗe ɓuuɓɗe ɗe ganduɗa sa yariɗe fusat ɗum jomum taro ɗum ha laaɓa goragu muɗum lawƴo ha laaɓa watta heɓde taari muɗum normal eyyi ɗum ne kadi koto banggue alhaali worɓe to joni so tawi en garti to banggue rewɓe to hewɓe ina jiiya farilla tawɗo fonno darade ɗo daraki ɗon ɗum nene kadi holko sabubinte eyyi ɗum ne farilla jokkuɗo ina waɗa gueɗe ɗiɗi gueɗel gotel ngel ɓurguel hen hewde ngel ko ñawande infection ina waɗa ñawande muɗum to nder ɗum ina wawi addude ndiyam ƴiƴam ina siwo régulièrement taw wona ƴiƴam farilla ko ɗum addi ha sariya ina haala ɗum kamɓe sariyankoɓe ɓe gandi ɗum eɓe ɗum dottani so ari ha yettima ɗo ƴiƴam daraki tan wata hanmo julde wata hanmo haydara par ce que taw hankadi holliri ko ñawande woni to nder ko rafi wona ƴiƴam farilla ɗam par ce que ƴiƴam farilla kañum jogui ɗum ko kol tergal debbo no waɗi uddode no robin ni nden so uddima nde uddito tan lewru fof ko lawol gotol so nde udditima noon ƴiƴam farilla yalta so yeehi ha debbo woni reedu hande uddoto nde udditako so wona lebbi jeenayyi e balɗe timmo nde uddito on sa ɓiɗɗo yalta bon ɗum noon ndekete so tawi ko normal ɗon so uddima sa yi tan ƴiƴam goɗɗam ne yalta tawata ko ƴiƴam ñaw wona ƴiƴam farilla ɗimmel muɗum taw ko cheyɗani kadi na waɗa ɗum eyyi enen ko noon mbiyeten kono ina wawi won wiyoɓe yaroɓe eyyi par ce que toñangueji yimɓe ne mbaɗa ɗum walla golle bonɗe dabariji ne mbaɗa ɗum eyyi kono noon enen ɗo nde wonno jaltina neɗɗo ƴiƴam eyyi mbawi wadde ɗum a yani kamɓe ɓe ɓuuri yidde tan ko julli cunninaɗo ɓoyani walla ɓesɗo walla jombajo ko oɗo ɓe ɓuuri wawde tampinde nde wonno wonɗo ƴiƴam yaltata e muɗum wadde ɓe cengorto hen ɓe mbaɗa bone mabɓe eyyi ɗum ne kadi ina waɗa ɗum addana neɗɗo yaltude ƴiƴam taw wona ƴiƴam normal kono foof e muɗum holno gandirta ɗam ɗo ƴiƴam jaltojam e oɗo debbo ko ɗam ƴiƴam ñaw walla ko ɗam ƴiƴam cellal ko gueɗel gotel teste muɗum analyse muɗum no woodi debbo o yo daro e peron tan o acca ƴiƴam ɗam toɓɓita e leydi eyyi so tawi walla e karo so ɗam toɓɓiti e leydi ma o fot famde ɗam ɗo ko ɗam gurɗam walla ko mayɗam so tawi ko mayɗam ɓakkoto so ɓakkima tan watta ko rong kono no hettere eyyi no hettere ni hayso ko toɓɓel ɓuuri famɗu noon watta tan ko toɓɓel muɗum tan so tawi noon ko ƴiƴam gurɗam tan waɗat ni ko no piñon ni saroto kadi ɗam wojjat coyi kadi ɗam ilbat so yoori a yiya leera ganda ko ƴiƴam gurɗam ɗum noon guila e tuƴƴam ha ƴiƴam farilla so tawi tan ƴiƴam ina ronkama yo daro yo waɗ ɗum teste o ƴeewa tawi tan o yiɗam ɓawli waɗi ɓak ko tuƴƴamna ko ƴiƴam farilla yo accu wata o darno yo accu ɗam ha ɗam gasa ko ƴiƴam mayɗam so ɗam heddima tan ko probléme so tawi noon o tawi ko ɗam gurɗam ɓakkima tan a yi waɗi ñiko wojji e tan wi ilbi tan wojji coyi yo andu ko ƴiƴam gurɗam ɗo wawnorede fof yo ƴeew o desna ɗam sonam tan ƴiƴamma ko gasat joni ɗum holno safrorto eyyi ɗum ina waɗi safaraji muɗum so tawi ko no mbimami ni no ɗam ardata ni ko noon ɗam safrorto so tawi ko ɗam bonɓe walla ko ɗam cheyɗane ɗum ko jomumen tottete eyyi so tawi kadi ko ɗam infection ɗum kadi ko jomumen tottete e par ce que hunde hen foof ko ma ganda holto ɗam iwri holko taki ɗam wayini on saaha nde mbawa andude ko cefrata neɗɗo so tawi a yiɗam tan a wi ɗam ɗo joni ko ɗam ƴiƴam seytane taw noon ko ɗam ƴiƴam infection a waɗat hen gueɗe seeɗane ha tampan ɗon ka wadde ndekete ko ma kalda e neɗɗo ko ɗum addi ha hokkude neɗɗo leɗɗe mo a waɗani consulté weeɓani ko ma keɗoɗa mo kalda e makko ha ganda holko taki omo yiya ƴiƴam tout le temps ronki darade o saaha ganda ko wondi mbawa wallude mo caframa
bandiraɓe musidɓe tedduɓe en paami ɗiɗo sifaji ɗi gandantuɗa ceerno Sirou Ba wawi sifanade men rafiji ɗi gandantuɗa garoje neɗɗo ha joni so tawi en keddima to banggue rewɓe to en kaali wonen ina jiiya farilla taw farilla o dartatako kadi a haali ko sabobinta ɗum wonen kadi ina jooɗo ko juuti tawi jiyani ɗum lewru ndu ponno yiide taw jiyani ɗum nen kadi hol sababu eyyi ɗon ne ha hande gueɗe nde nan toon gueɗe certuɗe par ce que ko ɓuuri hen hewde ko taw jomumen ko kañum en mbaɗata ɗum par ce que rewɓe hewɓe hen jiiɗa ɓesnude woɓɓe hen ƴettat plani taw gorko tinani woɓɓe hen ina mbawi yaade mbaɗa piɓol par ce que won piɓinan hen sa haɓɓiɗi a heɓata reydude so tawi noon neɗɗo kala ko haɗata hoccude reedu feŋi neɗɗo ɗum e farilla ɗum woni piɓol woni comprimé kala ko ɗum wawi wonde taw tan neɗɗo waɗi ko ina haɗa ɗum ɓesnude taw wona taw tan ko ndin mbaydi o waɗi a yiyat ɗum e mane makko farilla par ce que farilla o rewata lawol so neɗɗo waɗi piɓol won piɓi tan haɗat mo yiide farilla normal hayso omo yiyani wonta no feewi plani ko noon woni comprimé woni pingum woni bedeg mum kala ko hen ko wawi wonde ɗum ne kadi no waɗa noon so wona ɗum seyɗani kadi no waɗa noon cheyɗani kadi no waɗa noon ɗum ne kadi wona domaine meɗen kono heɗen gandi cheyɗani ina waɗa noon ko wona ɗum ko kaɗɗo mo kalɗen ɗo kuna mo kalɗen ɗo omo waɗa noon so yeehi ha o ɓooyi e neɗɗo a yani kanko gonduɗo e kuna toujours so jibini ɓiɗɗo taw toni ɗi na ɓawli ɗeɗo gulle peɗeli tawa eɗe ɓawli ɓiɗɗo kala ɗo wojjanno e makko tawata ko ina ɓawli kañum ina wuli sunnat eyyi so yeehi ha ɓooyi e neɗɗo bonnat hay ƴiƴam dogo jam e ɓandu makko bonnat hay ƴiƴam dogo jam e makko on saaha noon wiye wonti rewam ko ɗum yahata ha waɗa infecté e ɓandu ndu bonna ha bonna ceguineji bonna ha bonna ɓora leeɓi hoore bonna ko heewi eyyi par ce que an kadi taw koye ƴiƴam he woni eyyi ɗum noon kuna ko ñaw ɓurɗo hande wawde tampinde kadi rewɓe eɓe hen jogui caɗele no feewi eyyi kono noon ɗum foof ko wasde famde tan kono leɗɗeji muɗum ina goodi ɗe ganduɗa so jomum waɗide tan dañat hen sutura muɗum ha farilla muɗum arta e lawol noon mbiyeten bandiraɓe tan ko kala payɗo hoore muɗum yo yaa e docteur ɓuuro ɗum ɓadade heɓa waɗa consulté waɗa analyse uji muɗum ha heɓa résultat ina walla mo no feewi so ɗum ala o yaha o ɓaɗo ganduɗo leɗɗe waɗa mo expliqué e jewtide waɗa mo consulté ha ganduɗo leɗɗe o faama ñaw makko ɗo tolni e ko o ñawi e hol sifa safaro waɗante on saaha o heɓa safara makko ɗum ɓuuri wadde important yimɓe mbasa welsinade to banggue popanteri ina teska rewɓe kutoro gueɗe kewɗe ɗe gandantuɗa ɗennen kadi beela gaddanta jomum rafiji presque en teski ɓandu neɗɗo foof ko gudde kala leɓol ɗo woni ko wuddire e neɗɗo ɗum nen kadi holko mbawɗa artande hen eyyi ɗum ɗon alhamdulillah rabbil alamina eɓe gandi nde wonno enen ɗo wiya foof ko moƴƴi e ko moƴƴi e ko weeli nde ardi fo yimɓe mbiyata ko moƴƴi ko ɓuran ɗumen kono tawataɓe koto weeli to eyyi koɓe momoto kam eɓe gandi ina jogui caɗele no feewi ina jogui caɗele ɗe ganduɗa ɗe mbawatani hay haalodade ɗo jomuɗum momo bonna nguru muɗum produit ji momotoɗi duttito kadi ɗi bonna ƴiƴam muɗum par ce que wona nguru o tan kala ko yeehi ha change nguru tan ina jogui effet négatif goɗɗo mo bonnata e nder ƴiƴam makko ɗum woni noon kamɓene ɗum kandi ko jarabeji mabɓe ɗumne kadi mbawi wiide tan wona hunde moƴƴere kono noon neɗɗo mbi ko yiiɗi wawi ɗum hay so tawi ko moƴƴani yiiɗi kono yoɓe ndento kam yoɓe ndento kam ala nafoore ala nafoore ɗum kam ala nafoore hay seeɗa eyyi tigui a jarama no fewi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Guna TV sikki ala yewtere nde ko ɗo woni ɗo jogorɗen tongu ɗum so hawrite welede jeyɗo eɗen gandini ma en gartoy ɗo e saahaji goɗɗi kadi mbawen jokkude oɗo fannu ɗum no musidɓe tedduɓe en paami ndeɗo yewtere kalannoɗen koko fewti to banggue rafiji ɗi nde wonno eɗen gandi woni sababu rafiji kewɗi ne jagga yimɓeɓe jomumen donc famde ko woni sababu muɗum ɗum noon jeeyi sababu ɓattiɗen joguiɓe ɗinɗon humpitoji wawde humpidde bandiraɓeɓe ko yettudal on feewi noon comme no mbiruɗen ni eɗen gandi ɗiɗo rafiji foof malla so wonko payɗa e ɓandu ma donc jahaɗo docteur malla ɓattoɗa ganduɗo leɗɗe ɗe gandantuɗa ko cafoje mbawa dañde safara maɗa taw tardande wonno hunde nde no ɓoyirta foof dañirta hen sembe no ɓoyirta foof dañirta hen doole mawɗo Sirou holko mbaynortoɗa eyyi mbaynortoɗen tan ko heɗen calmina jiwkunayi windirde aduna o foof so mbawiɗen heɗede kala heɗen calmina bandiraɓeɓe eɗen mbiyaɓe tan duttirɗe e fina tawa e fina tawa meɗen o machallah eɗen joguino hanki ko safrata en ha cellen eɗen joguino ko yonnata en ha jooɗen eɗen joguino ko ñamminta en ha karen eɗen joguino ko ɓornata en ha jooɗen
non hande finatawa o minen min mbi ko finatawa duttuɗen finatawa kalmo pullo woni yo ruttito finatawa makko gila to ñamde ha to ɓurnugal ha to ñamtugal hayto foof yoɓe duttuto finatawa o hay safara muɗum foof yo pot famde finatawa o ina jogui gueɗal muɗum wota haɗe ngal yo tottite ngal ha timma ɗum min mbatta hen erago kadi yewtere ñande mum nde dillini caggal leydi e taweteɓe nder leydi Sénégal holko mbiyata diaspora bandiraɓe ko noon kamɓe kala ɓe dillino e yewtere ɓennude he nde ɗo yewtere kadi ari heɗen calmina ɓe takkama kamɓe foof en beltima e noɓe kettori en ni par ce que ina hollira yimɓe ina batti hakkille nde no mbimi ni e finatawa o ɗum noon ɓayde en batti hen hakkillaji yoɓe jokku golle enen kadi ma en jokku golle so Allah jaaɓi kadi en beltanimɓe no fewi no fewi no fewi no fewi e abonné ji ɗi e page Facebook e page internet uji ɗi e réseaux sociaux foof kala to ɓe mbawi tawede eɗen mbiyaɓe tan yoɓe ɓeydu wadde abonné beela ɓe mbaɗen encouragé ɓe ɓeyda wadde abonné ɓe ɓeyda wadde j'aime ɓe ɓeyda wadde partagé beela ɓe mbawa en kadi wadde soutenu par ce que ko ɗum tan woni koɓe mbawi en yobde e passage eɗen calmina ɗon no mbiɗen ni chewde en ɗam finatawa e Gunas TV e dendagal pelle meɗen jogirde gandal e dendagal pelle meɗen pelle pulago kala eɗen calminaɓe kono e jejjita ɗon guiɗo men musidɗo men sehil men Yaya Alpha Pam toon to Alaska eɗen calminama ha sehil won gonga tigui a jarama no fewi ɗum no musidɓe tedduɓe en paami comme no mbirɗen ni yewtere ɓennunde machallah yimɓeɓe keɗinoma yewtere nde kono kadi hewɓe jokkodirino e meɗen jokkodirɗe ɓe mawɗo Sirif comme no mbirɗen ni machallah ɓe keeɓino yettade ɗo hewɓe e mabɓe kadi gartiri e meɗe résultat ji machallah en jetti to caméra to Siraji Nana Diallo arno yettinde yewtere nde ko musidɗo mo Ousmane Camara Guido leñol yeeɓiyankoɓe tedduɓe aadi o ko sahaji goɗɗi on jarama yogirede gandare hayo Ousmane Camara Guido leñol daraniɗo ɗemgal bola yogirede gandare hayo Ousmane